Awsu Dramé wonno 18e arrondissement ɗo boutique ɗon komin sinti commerce jakaɓe ɓen ɗon komin woni sincuɗo commerce jakaɓe ɓen ɗo 18e ɗo alhamdulillah rabbil alamin hande yimɓe hewɗo ari ɓe waɗi boutique mabɓe min mi ari leydi ndin 1980 le 21 septembre 1980 mi ari mi leydi ndi nde mi ari 21 septembre 80 21 octobre 80 mi fuɗɗi golle mi golli usine ɓe wiyata Yoppule ko Yawuru ɓe gollata donc mi golli ɗon duuɓi jeeɗiɗi e feccere kono yimɓe ɓen no e gollude 8 heures de temps mi haalanni on sukaɓe ɓen nafoore mon won ton yimɓe ɓen no gollude heure jeetati yimɓe ne heñude gaynude yeere jeetati maɓɓe min miɗo gollude min mi gollay 13 à 14 heures de temps yimɓe leere sappo e tati e sappo e nayyi par jour comme ɗum mi gollata ñande o ñande di lundi gilande ilandema lundi ha samedi mi landi directeur o jonnilan hay samedi voilà donc ko ɗum mi golli Yoppule ha mi jetti compte ɗon miɗo yiɗino ruttude leydi amen par ce que mi hara mi taw mi heeɓi kalis miɗo yiɗino ruttude leydi men donc finalement yaagol ngol on laatake donc ko ɗum waɗi mi acci mi ɗaɓɓi darugol commerce on gila fuɗɗimi commerce on par ce que mi fuɗɗi ko mi daari mi tawi ko marchandise ko manqude leydi ndin hara rewɓe ɓen no tampi ko ɗum woni tissu brodé voile jipure hara ɓe alano ɗum ɗon par ce que miñi hoore an nde 1985 nde mi yahata vacances mi jonni kalisi debbo koto am par ce que kanko mo jogui nationalité o yani lan Angleterre o sodana lan jipure voile brodé jipure voile wadani lan ɗum ɗon par ce que yimɓe ɓen ɗum manki ɗo siɓe jogui yaagol vacances rewɓe ɓen ma ɓe rendondina ɓe yaha ɓe sooda ɓe nula biye goɗɗo ɓe yaha sooda Angleterre ɗum ɗon ɓor tissu on tuma brodé ala brodé e jipir voile vrai on ala no ɗo donc min mi tawi ɗon o wawa marsude donc hara ɗum ɗo ko waxi bassin tun wonno leydi ndi min mi tawi ɗum ɗon wawa marsude wimi joni mi daara affaire on ko ɗum waɗi gila mi acci golle on mi daari ɗum ɗon conci on marsi non o marsi franchement tawa yimɓe ɓen no sohli ɗum ɗon hay goto gila mi waɗi créé ɗum ɗon hay goto yani Angleterre voilà on tuma kadi gila miɗo wadde miɗo yeyde conci no e marsude mi tawi kadi yimɓe ɓen no jogui kadi probléme darugol kasetaji africain ɓe ɓen par ce que menen ko ɗum men hirata hiɗon andi ancien ɓe ɓen woni mi woni haalde donc mamen nodda lagine ɓen e Sénégal e leydi ɗi téléji ɗin ɓe waɗa copier ɓe nulan men clip uji ɗin ɗon hara image o moƴƴata o waɗay tremblé o waɗay image o majjata o lidday voilà finalement mi tawi ɗum ɗon kadi wona golle o yimɓe ɓen tampay ñande nodda ɓe nulanma hara moƴƴata ko ɗum waɗi mi naati e production nder production o kadi gila men naati e production o kadi min produit original min yaha min producteur ɗon mene ɓen ɗon ɓe gollodira mi jonnayi ɓe komin jogi min produit ɗo kamɓe kadi ɓe jonnayi men koɓe produit ɗon voilà min chansondira min waɗa clip ɗon ha moƴƴa min adda min original o min fewna ɗo ka usine ɗo e usine français ɓe ɓen hara min yoɓa droit ji ɗin fof donc kadi droit fof yoɓama e fabrication cassette fof doni min waɗi ɗum ɗon au lieu yimɓe ɓen waɗa ɗaɓɓa copie ɗon joni ko yimɓe ɓen sooda e cassette aji ɗo ɓe hiɗon andi yimɓe ɓen sooda e cassette aji ɗo nula famille amen ɗon kamɓe ɓe daara ɗum ɗon ko ɗum wonno e cassette on ɗum e conci o yaadi ensemble ɗum kono après conci o fi honɗum
kasi fi hondu fi tonti o gasi parce que tonti on taw sinwa be ben nati e dun don imbe ben yahay Dubai be heba don moins cher be ara be ya dun don taw menen amen qualité ji din jida wona qualité goto parce que mon autorisation ala ba ala alota ila bi temeder ay bonata tonti on donc tonti on internet kadi bonni e kasetaji afi kasetaji fayda ko dum wadi mi dum don kadi kasetaji kadi mi yalti dum don min mi wi min mi ata brodé chinois parce que qualité on vraiment wana qualité goto dum wadi mi natani dum don no internet bonni kasete on kadi joni voilà ko dum wadi ko dum yaadi duma on kono gilami fuddi ha kadon droit ji din fo yobama gilami acci do emide accude tontion mi ndari mi tawi si mi acci dum don hondu mi foti wadde mi wadi renseignement pour transfert coalition mi yehi tribunal mi yehi Banque de France tribunal be jonilan be newnilan mi yehi Banque de France mi jetti donc kadi renseignement directrice générale on wilan o haalilan fof no mi foti wadde dum mi wadi ha Allah wadi mi addi dum don mi jetti kayti commerce et 32 transfert d'argent no way wa Western Union kambe ko Amerique be jetti droit mabbe Ria MoneyGram kambe ko Amerique mi kono min droit en ko droit tribunal France do be jonnilan kayti labudo poche transfert d'argent et monnaie électronique ko directrice des banques de France ko haalilan ko dum fo mi wadi halabi poche dum kayti mi jogi le 17 octobre 2016 police aje capande tati ego police et gendarme ari ka bitiki sapo e joyi ari ka galle ando sapo e joyi o ko juge nula nibe don o be wadi lan dénonce ko fenande bural dum ka be wadi lan accusé fo woni fenande parce que be wi mi wawa wadde justifier jawdi ko be tawi don dum ko fenande est-ce que droit comme yobi don wona mi de halde international mi haali dum don e français mi haali demgal fo mi de halde kadi pular parce que ko enen fo woni goto joni nafoore on har ko enen fo woni wadde nafoore on kase fi ti cioncio fi cassette on fi transfert on ko nafoore enen fo parce que min golle am fo si nafoore yimbe ben ala don haram mi wadata joni be wi lanko min jotti kalisi 400,000 € mi jonni deppo sénégalais mi jonni mo be jaggi mo aéroport o mo jogi 400,000 € ko fenande parce que ndebe watta enquête police landi lan o yo men beydu enquête o mi hande mi halata mi dawidi mi hande mi wolata o wi fondum fi on da wolata mi wolata parce que be pi hondum be wadi lan accusé de pourquoi debbo no ka dossier o wi lan ala dum wona problème ma a wi anga wondane debbo hay goto a wondane debbo hay dara o wi ko sukabe tati jonni debbo 17,000 €. 3 donateurs de 17,000 € pour debbo sukabe tati jonni mo 17,000 € ko wi anga ala don hande ala don jango siko dum a howlay wi mi debbo hondo o wi debbo mi jonani mo haytama hay 15 voilà ça veut dire que accusation faut ko fenande do an be wi voilà debbo wadi non débrouiller o wadi formuler groupe debbo on e yimbe ben sénégalais oriental e o wadi ka dossier parce que mo andi dossier on ala hay fus o wadi dido fo nder dossier nder dossier harat dossier on ala dongal joni mo yidi non parce que kalis ko be tawi don hibe yidi wadde bloquer coalition ko be tawi ka bureau bitikan 915,000 €.
nder 915 000 euros 315 000 euros taw ko Guinée sénégalais ko be wal kalisi ko be wallini sénégalais kalisi ko be wallini fo kati fo no winda don ka terminando fo no winda lab de poste ko no be yida halde dum be yida même de dum parce que be yidi wadde bloquer kalison parce que donc voilà joni dum 11 millions CFA et 5 000 $. Ko dum be tawi ka ko bureau en fo ko for nder kesu jidin nder armoire jidin fo ko dum be tawi do voilà Dumbe Tavidon. Johnny kono dans 915 millions déjà 315 000 donc enveloppe yimbe ben parce que mi hali police o mi ala men wudi tata enveloppe yimbe ben parce que kabbe walli ni kali Sénégal boy be jetando be walli ni kali Guinée boy be jetando parce que be wi dra kadra me ala problème ndemi ari ndemi hewti ton o ndemi yehi ton o mi heba mbudo joni ko dum wadi kalsi on hewri ni voilà kono transfert d'argent kadisi ko kalsi tungo ni marchandise makko ndemi yeya ta cionci har ko cionci on do har e kastaji marchandise on hewno joni place à la place de cionci e cassette on ko jawdi on place e duma musique western union be ala be ta costume ko cionci tun sa yahi don soit nulay wala jetay ko kalisi tun on to jana non fo no kan der don kalisi jana no fo no ka total jidin et puis gila subakam debbo landi banque an o landi banque de 30 ans o landi banque nulanimo relevé jidin fo pendant 3 dernières années parce que banque halila o tawi hay dara hay hunde problème o ala e compte jidi kono wadi bloqué quand même o wadi debbo wadi bloqué kalisi don kadi puis hondo o wadi bloqué dum parce que système président Hollande ko système sibe wawi bloqué de kalisi on kambe be hebay pourcentage mabbe 10% fi hondu parce que kalisi o wadi bloqué compte on pour o beyda dum do 915 pour o heba 100 million d'euros o heba 1 million comme ça kambe be jetta 10% ça fait kambe juju be ben be jetta 100 000 euros joni be wada bolo kalisi en der caisse français be ben 900 000 euros donc non joni dum mimmi tawi dum don ko abidi pouvoir et l'injustice mi haali bandiraɓe fof onon fof so nani Dramé maayi ni ko kamɓe président ɗiɗi on e juge ɓe maɓɓe ko kamɓe warilam ɗum no laaɓi poste ko kara so nani mi maayi tun ko kamɓe warilam fi on ɗum fi jawdi o mo andanda droit ji ɗin fof yoɓama mi haalni on kadi ko laaɓi balejo e darejo fof entreprise no woni e Paris 18e arrondissement pendant 25 ans droit komi wadi ka impôt do gila boulevard ne Hari Boukiri hay goto meeda wadde dum kalisi nder caisse française hay goto meeda wadde dum petit entreprise mi halani les supermarchés Carrefour les métros et les Tati mi halani din non kono petit entreprise 18e arrondissement fof nde mi wadi comptabilité min waɗoyi comptabilité dabunde sumayon min waɗoyi comptabilité ko mi woni numéro 1 yobowo impôt dans 18e arrondissement donc mimmi fotani mi waɗani mérité waɗa torturé ko ɓe woni wadde lan hande voilà comme mi waɗi mi mérité hande ko yoɓe jonnam médaille d'or parce que numéro 1 wo foti heɓde médaille makko voilà ndi leydi ndi hande no mi wurta ndi leydi ndi hande ɓe waɗi lam bloqué droit ji ɗin fof min komi wawa e haalde hande France ɗo droit ala ɗo justice ala justice gonga o ala droit ala justice gonga o ala si ɗum no woɗno haraɓe yeehi ka impôt minute goto kamɓe jogui doole ɗum ɓe landa impôt ko honɗum mbuɗu jelu au moins 1 million d'euros mi haalani o au moins 1 million d'euros mi waɗi nder caisse française pendant 25 ans 1 million d'euros 1 million d'euros mi yani 1 million CFA mi yani 1 million franc guiné 1 million d'euros au moins
poti entreprise wo ala 18e do mo andanda o wadi 1 million d'euros nder caisse française pendant 25 ans dungala balejo e danejo hay goto baba pion parce que tonti o marsi cassette o marsi e transfert o kadi marsi seda marsi droit ji di ngona goto parce que on ko commission tu kono ta cassette o on dem kalsi comme yobi don e tonti on donc ko ala ton andi no voilà donc au moins 1 million d'euros mi wadi nder caisse française mi wawa wurde hande mi yeeya tonti e mi yeeya njaare camion ngaji en Sénégal non donc ko criminel donc ko criminalisme be woni wadde la hande vraiment parce que donc ko criminalisme mi halani on ko criminalisme be woni wadde la hara dow fenande mensongère accusation mensongère donc mi de yeeyde camion ngaji si jom barke tun barke alla en elado e barke mo onon fo e du wombe duude fo voilà ko onon faw duwa mo yalla jabu duwa on parce que fenande yalla walu gonga parce que hido e duude mo kala no e duude joni mim njaare village goddino ka Tamba ko mi village fo ko mi yeyi be njaara pour be maha galle mabbe wonbe France do e wonbe Espagne wuro fo uroji ya au moins une dizaine uroji sapo no don hara wuro fawde komin jonni be njaara pour be maha galle mabbe voilà donc donc mi de halde vraiment hande on ko François Hollande wadi bloqué dossier président Hollande wadi bloqué coalition hande on ko président Macron jogi dossier yo président Macron yo régler le problème o joni so na dum hebay problème e Afrique de l'Ouest parce que Afrique de l'Ouest faut no ndar de président Macron hande ibe hebdude mo jugement ko le 29 octobre woni jugement kono jugement mimmi de yaade don mi yaay don min dara juge hombo mo andanda wadi expérimentisé hara o haalay donc haala mi anda hondo waaway halde don siko gonga siko fenande don ko kambe andi don on to me anda hondo woni justice français hande parce que là affaire o fotani yaade ni affaire o hondo foti hadude une semaine taw juge on tawi ko gonga be idno une semaine taw be jogi dum do be ndari impôt be tawi ko mi won numéro on yobo impôt be régler problème non be warando ko mi de yoni ina hide fo heden français be ben joujou be le 1er octobre et le 29 octobre ni le 29 octobre jugement fuday gaynay le 5 novembre donc ko dum mi woni halde onon fo bandirabe fo on acca hakke on heday on waday transféré on waday passer mo kala mun jogi WhatsApp goddo passer mo dundon o anda hondum fewndi e dossier Dramé parce que yimbe be hay goto andani fewndum fewndi mi muñi no ha mi ronki ko dum wadi mi de wadde mi de hollude on parce que ko enen wondi on jarama albarka